jamala ñalle mon bandiraɓe hettotoɓen funnague e hirnague rewo e worgo jamala ñalle mon bandiraɓe hettotoɓen Europe Amérique Asie Austral Moyen Orient Afrique centrale Abdoul Wesa toon to dawlaji denduɗi o tawate ni Boubou Demba Ciré jamala ñalle mon jinnaɓe ɓiɓɓe badiraɓe suddiɓe isiraɓe jamala ñalle mon halfaɓe dinal faaɓe aada jamala ñalle mon ndimagu e ñeñagu jamala ñalle mon bandiraɓe hettoɓen funnagueji e hirnagueji alhamdulillahi hamdu sutura alhamdulillahi hamdu wasibu alhamdulillahi ala kulli halin eɗen puɗɗoro bisimillahi rahmani rahim yen gayniri alhamdulillahi rabbil alamin en jetti on Allah rahmani rahim joguiɗo yurmede huftidinde baɗanɗe en ni tawa en coodani on mbiyama juule mo wuuri yo Allah ken tawde o saama wuuri yo Allah junnu balɗe moƴƴina battane ko rewa Allah jaaɓe yo tata yo yaafe en calmini en juurima eɗen goni en direct Nabaji Siwol taw ko e Pindi TV télé ketteteɗo funnagueji e hirnagueji camaraman men ko mo kewɗen wadde o international Djiby Dieng gorko mo Kanel e Kanambode Wuro Mamadou Alassane Déme Bocar Séri Digel hande kadi en jalti enen gari gato Fouta e Kumbaru Mamadou Am Gaye lemuna lemu guiɗade koyɗe o lena mare gato feela mboɗeri faltate joñe sabore gata mare eɗen gari e julɗeli he eɗen gari e calmodiral ngal e jafodiral ngal e jadiral ngal e ustude bakatuji koddigal ngal kuccodiral pooye keeri hakkude men koye men keeri hakkude men Allah e calmini directeur général Abou Samba Diop katante leñol goto e haaliyankoɓe windiyankoɓe dartiyankoɓe dartoɓe famno yimɓe gueɗe ne jarno ko wayno aadaji ko nandi hen e tawno dillere ko gueɗe cifnoji yimɓe gurdam mumen e sagande joom mumen heeɓa ko weltare mawde artuɗen ɗo e Nabaji Siwol gam wattude émission meɗen ɗimmo taw ko e Pindi TV émission pinal e gandal janguen janguinen pinen pindinen ƴewde hanki men gam fewnude hande men gam yaynade janggo men ɗo e wuuro ceerno Koudia nokku Moustapha Mamadou Mamoudou kono ko leydi Boucar Lambalo e Kalmaka Lambalo nokku Abdourahmane Gabou Djinda Sosa Thieri Koti Waldaw ɗo joɗɗen hande to galle Mboyri Kadija Hamad Diom eɗen gonde Eli Seydi Dieynaba moƴƴo Hamad Kalidou tan Boucar Lambalo mawnen sehil men goto e hatanteɓe leñol men keddaniɗo en ko suuɗi e ko feeñi ceɗɗo kala ɗo gonɗa yo jaam kisal wonema eɗen gonde Demba Moussa Alassane ko goto e gendiyankoɓe leñol windiyankoɓe wittiyankoɓe dartiyankoɓe dartoɓe famnoɓe yimɓe gueɗe ne jarno ko wayno aadaji ko nandi hen e Demba Pendel Gueye on woni Dembero Aliou Malaɗo min calminima min juurima Adama Samba Amar Boulo mayno Mahamadou Boucar teddo ɓurɗo e ñalawmaji eɗen gonde courant am oɗon gandi kam ɗon oɗon panno ɗon waɗata woni Moussa Koumbawel Taka Sala Mamoudou Jeyle Diara Gassama tan Sala Mamoudou e Kadiara Mamoudou e Alarba huufi haalirde nde ko Mboyri Amadou Souleymou Demba Dewo Jobbo jamala ñalle mon bandiraɓe hettoɓe funnagueji e hirnagueji ko weltare tan artude en ɗo yewtidde e ɓeɗo bandiraɓe joɗiɓe ɗo émission pinnal e gandal so ɓeɗo joɗima ɗo ma worko tamsiriɗen ma worko keɓɗen ma worko pamɗen par ce que ko anduɓe winduɓe wittuɓe tawɓe kadi ko gone wadde ko ɗum noon en jetti Allah en jetti Abou Samba Diop katante leñol min calminima min juurimama e dendagal équipe Pindi TV rewɓe e worɓe sukaɓe e mawɓe wonɓe toon gonɗen ɗon hande fartangen hokki en wonde en direct Nabaji Siwol falde Matam Afrique banggue hirnague ko nokku e nder leydi Sénégal non sikala en jaccoto mbaɗen kadi no kewɗen wadde ni walla no mbaɗanoɗen ni Dawde So won Dawde Ropa so min gindini neɗɗo maccuɗo min koye ñangɓe min mbaɗata ɗumen par ce que ɓen goni halifaɓe amen
walla min goni halfa mabɓe ɓe goni rimɓe amen min mbimo dawdere o pa saabu seydi Siré Lambal Herdem Boucar yo Allah yurmo yafomo o kanko so dundu fuɗe ɓernde ko ɗemgal ferto ɗum lelwal ɓerde ko haltidde yidde ko diidol so diidima e ɓerde jungo heɓata saka mum kala ko dewɗa ha jiɗɗa tinno hen tinnanɗa ko hoorema par ce que yiddema ɗum noon ko yidde men joɗade ɗo joɗɗade ɓeɗo miñiraɓe guiƴiraɓe mawniraɓe e oɗo jinnaɗo men Eli Seydi Dieynaba mo ganduɗa gandaɗo fuɗangueji e hirnigueji to banggue pinal e gandal e leggal e Demba Moussa Alassane mo ganduɗa wattake présenté pulagu walla e pular walla e jaadigal ɗum noon en calmini en juurima en mani en manti Moussa Coumba Weltaka Sall Mamoudou Thiele Diarra Gassama wonko haalanno wonko kalta wonko haalate wonko siftinte wonko wonno ɗo wonno yaruno e nder hakkude ndimagu e ñeñagu ɗum noon bisimilla ma haalnana yeeso ma ko ardi eɗen natano golle ɗe courant bisimillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamina jettode godani Allah kodde Kadija Hammadi Jooma jarama ɓe mbiɗa jooɗin ɗo jooɗin koye galle Mboyri Amadou Siley modi ko jeeri Nabbaji nokku Lambalo Herdem Boucar kelemo ko Lambalo so Nabbaji yanama hawama tawat Boucar Lambalo tawaka Allah yettama noon en juuli julde tasque de Allah tawni en hannde ko ɗo ñalawma kadi eɗen kuccite Pindi TV Dieng tan makka weynde Dieng ene filma en weynde Jampooli jaɓɓe mbasa kogol e Dieng ɓe mbasa jambaro gorko mo Kanele Kanaraje Dieng Djiby ko ni noon dawreteno so dawgu en dawno e Nabbaji ko ni dawreteno en dawri noon kadi bisimillah jam bisimillah jam nange koye fuɗi gite jiidi yo jomgol woppama nange koye fuɗi gite jiidi mboɗi jooɗe jeeri Nabbaji nokku Lambalo Herdem Boucar kelemo ko Lambalo so Nabbaji yanama hawama tawat Boucar Lambalo tawaka mboɗi mi jooɗi jodde worɓe junde Mbay Samba aljane wendu ceerno mboɗi mi joddi e worɓe kawuji kaw mango beele o mi soynimo Sall Samba e nguudi ndimmayo nde dawgu dawi mboɗi jodde tan Mahmoud Malaɗo Yaliou Mala mboɗi mi joddi e tan Siley Lambalo Amal Lambalo e Boucar Lambalo assalamu aleykum ma Eli Seydi Dieynaba Hamadi Kalidou Samba Yero Lambalo dani accam assalamu aleykum tan Yero Lambalo Yero Jibini Samba Yero Lambalo ala Yero Lambalo Haruna mboɗi ilo pulami
mojo Musa Alassane ngendi yanke nana jodi yo Demba Musa Alassane Allah ne wayi ngura Allah ɓure ma ko an ɓure jeeri nabbaji Allah ɓure ma ko an ɓure ndulum jeeri dembe legal Samba Alus beele laliman ñangel de ceene Allah ne wayi ngura cu mboɗi mi takke kodda Amadou Siley Modi dewa njobbo mboɗi mi jode mboyri Amadou Siley Modi kodda Khadija Hammadi Jon Birama Sonko bumma e gata bumma Sonko laamima kundel gata feri laamima tam ɗo pale samay pale jagɓe saare paati wuuga caali ɗo dunde dancandi balle balammaje balle koye fuɗi nayi ñaami kaari baali ñaami kaari coori gaynako pullamalla ne wawi ngura ɗo hande koye jeeri nabbaji mimijima Samba e saysayre en jehi sabbude saraji saray nammaji ko nokku mama ma murtogel siroɓe namadel jogoɓe nokku Musa Sawanele may Modi Sawanele ma saraji naɓe cunɓe e babaɓe hande mi yiman ma bawdi jambareɓe Demba Yero Aliou Malado jam nyalle ma tan Aliou Malado jam nyalle ma beñu gannam Samba Mayra Molo Boroga e Adama Samba Hamad Bulo Maymuna Adama Samba Aminata Demma Modou Malado Adama Gedde Cilo Maldel Fati Aliou Coyri Modi Asata Kuwa Njobbo Gedde Kumba Takko Tabara Pate Mali Kuro Seydi Abdullahi Hokuma Nyam Wuro Sire Hokuma Nyam Coday Yewde jayli ndilli taballeje jayni mbaɗi huccite tan makka weynde jampole gorko mo kanele kannaraje Jibi Jeng hande mi haalan ma jangu gaydi Samba Ali Dawuda ko nyalawma juude baali nguɗo jangu yanti hen Amadou Ali Dawuda Samba Yero Birane heddima nyalawma juude baali ngu yanti hen baydi Bokar Sala Abdullahi Umar al-Muminina heddima nyalawma juude baali ngu yanti hen ko nden ngalla nani nooti ko mama ko tantengel Bokar Hammadi Amel iwdi konko Bu Musa heddima nyalawma juude baali mo wawi fo yo wat so boyi ma nattu ɗo de ko jeeri nabbaji nokku Ceerno Mamoudou Abbas Oumou Sidik kono noon ko nokku Lambalo Boucar Lambalo ko nokku Siley Lambalo yamal Lambalo taballeje jayni taballeje ɓiɓɓe lamɓe koye jayni taballeje ɓiɓɓe lamɓe ko jeeɗiɗi ndewi duy ndewi dayi ndewi galang ndewi galti galang ndewi wona ko nyalli wala ndewi wona ko wali kala dawta ndipendire hande mo Allah warani mayata nde taballeje jayni taballeje ɓiɓɓe lamɓe koye jayni
taballeje ɓiɓɓe lamɓe ko jeeɗiɗi ndewi duy ndewi dayi ndewi galang ndewi galti galang ndewi wona ko ñalli waala ndewi wona ko waali kala dawta ndippe ndire malla warani mayata ko noon tigi bandiraɓe atotoɓen e oɗo saha dembero alimalaɗo mboɗo sikki wonko furankoɓe fuɗɗi nande hunde fuɗɗi mbaɗa soboyoɓo nde tawno gonɗen ko nabba e mbal samba alors gasa wadde kono hatta kam ko wonno kono haale ma winde inde gurdam men janggo sen jeyaka wota leyawno ko weltare mawde wonande en hande oɗo subaka nde tawno ko hanki men ko émission pinal e gandal janggen jangguinen pinen pindinen to kewmi wiide ndi so tawi a anda to gumbiɗa so tawi a yeehi aɗon ke andata paaɗa anda to duttoɗa ɗum tagui eɗen ƴeewa wadde émission pinal e gandal so tawi a andi to gummiɗa sa yi aɗon ke andata paaɗa sa ruttima gandata paatoɗa ɗum ummini oɗo émission eɗen nodde hen alɗuɓe men anduɓe men jangguɓe men gendiyankoɓe men wicciyankoɓe men dartiyankoɓe dartoɓe mbaɗande ɗo so Abou Diop woni foof yarima yaradeɓe ɗo sofi par ce que omo jogo hen weltare par ce que o wi ko il faut ko adda Moussa omo waɗa ɗum cadre wuuro par wuuro kalifa par kalifa lamɗo par lamɗo cuballo kala ɗo gonɗa min calminima min juurimama Seydou Diop e calmini Amdara Ba mo ganduɗa ko kañum woni ɗo gollam ɗe e nder émission Pindi TV émission pinal e gandal pulla salminama a yewnama kada manki kam joni paɗen koye Eli Seydou Dieynaba tan Boucar Lambalo ko mawnen sehil men mo ganduɗa ko kañum kadi heddani en e ganni men e leegal men e mawɓe men e gande men ko wayno leɗɗe ko wayno pinal men ko wayno ko foti wonde ko fotani wonde ko wayno celluka men taw koɗo coɗɗe Sambali jeeri ɓuuri lubrede ko kanko heddini en ɗum tagui mbiɗen hande mbaɗen oɗo ñalawma gam huccodirde e makko jewtiden makko o waɗanen hay soko wumre konngol heddo e oɗo aduna yimɓe dañi hen gandal ɗum noon min calminima Eli Seydou Dieynaba tan Boucar Lambalo en calmini dendagal bandiraɓe to ɓen toon to taniraɓe Lambalo to tawte grand assis ña Abdoul Assis ña gorko mo kay haydi ko mawniraɗo sehil anani ko e bandiraɓe hettotoɓen toon to taniraɓe Lambalo to yiɗɓe Mboyri Thioune e gardugol femme Bassirou Diaw mo cala gay gaale e toon to ngaalu yiɗɓe hammi Amadou Ly to woni toon ko Tidiani Madana Talla yiɗɓe Abou Samba Diop jonni en toon ko Kadiata Amadou Madina debbo Mdulma e Dembe min calminima depuis Paris la France Eli Seydou Dieynaba holko mbawɗa hokkude en e safaraji men seeɗa ko mbawɗen hutorade ko banggue ko fate goragu en walla prostate en walla sukaraji ɗi no mbaɗata yimɓe hande oɗo saaha ɗaɗi ko tampini yimɓe hande ñaw ɗaɗi mo ganduɗa nana rewe yimɓe ne nangui koyɗe mumen ene nangui darde mumen anani ɗum noon bisimilla ma ajinaɓe bandiraɓe ɓe joddimi ɗo ɓe joddimi ɗo koye miñam denɗam sehlam hono Mboyri Thioune Mboyri Kadija Hammadi walla min mbiyamo Mboyri Amadou Julanke e yantude miñam ni wiye Demba Thioune e yaltude e sehlam gandu min gandu amen hono Moussa Demba Kome e miñam Demba Gueye min mbiya Demba Pendel e miñam ina wiya Adama Gueddo wonne kadi ko tan Lambalo e wonne ko tan Lambalo en calminama en juurama an caméraji mbaɗo caméra o salminama a juurama a duwanama a ñaganama Allah moƴƴere eɗen jetta Allah noon no feewi joɗade hono nde ɗo jonde kadi ko jonde nde gandanɗa hoorema ko jonde nde ganduɗa ko symbole mawɗo ko jonde kadi nde ganduɗa nde yimɓe jinno kadi jonde kadi nde ganduɗa pour en cas janggo e jaam kala ko waɗa ene heddo tan ene haale kono heddoto kadi koye dartede adunaji Moussa Demba Kome a haaliɗo haala Lambalo a haaliɗo kadi haala ceɗɗagu e jamanu sen duttima caggal minen komin jabannoɓe gulle e nder guenal amin gawa hen sagataɓe ɗum kala keeɗi ɗum en andi ɗum ko hunde wonde sagata jaggowo gulle e guenal en awa hen sagataɓe ñande subaka dawol Mboyri Thioune a salminama a juurama a haalni kam ɗo haala ko fate banggue safaruji ene jogui fannuji a haali hen haala
ko fate bange goraku kam ne heewi ko ɓeydata ɗum ene jogii kadi geɗe goto fof ene wittiri lekki goto fof ne andiri lekki kono noon goragu ko ɗaɗi so celli tan fofo sella so ɗaɗi ñawi fofo ñawa kono ɓuri hen hewde kam probléme neɗɗo ko ƴiƴam ɗam so ƴiƴam selli tan neɗɗo fof selli kala nde jiiɗa neɗɗo goragu mum usti tan andu omo jogii probléme ƴiƴam golobel so ƴiƴam ɗam selli o selli so ñawi kadi ƴiƴam ɗam o ronka yaade no yiɗiri ni goragu ne waɗi leɗɗe ɗe ganduɗa ɗeɗo ko dendinteɗe so rendinama ene ɓeyda doole gorko ko wayno sa ƴeewi ene woodi ko mbiyata kodde bamɗi sa itti ɗum a rendine ko wayno leɗɗe murtoki ɗaɗol murtoki guitta ɗum mbadda e kodde bamɗi nanna ɗum butel aski ɗum ne moƴƴi gorago so ɗum ɓendi tawi ɗaɗi guitta mbaɗa butel aɗa yara pour lawƴe ƴiƴam ma ko fate banggue prostate ko ene kadi ne itta ko fate banggue cancer gonɗo e nder ɓandu par ce que cancer ko virus ñaw gonɗo e nder ƴiƴam kadi koko jippinta sukara guel goti ko hunde jippinode sukara ha normalement kadi so tawi aɗa ñama ɗum gueɗe ma fof ɗaɗi ma fof ɗumen ko wayno banggue nerf sciatique noon ɗum ne waɗi ɗaɗi muɗum ɗi gandanɗa hoorema sa ƴetti ɗaɗi jaaɗi e ɗaɗi capatoje a rendini a fasni ha fasi aɗa pakkat kikiɗe nerf sciatique waɗata yo duuma hen wonno kadi kala lekki kalteki ɗo henna halitaki bonnowi neɗɗo ko leɗɗe ɗe ganduɗa hay so ka waɗi hen kosama ñaami ha reedu ma heewi ala ko haydara eyyi ko fate banggue kadi noppi musadde noppi musadu joni ne woodi ko ɓumti ɗum koye kuule ene waɗa kuel ene sengo hen ɗum sa itti ɗum e jeyga a toɓi so tawi mbaɗanno mbordi walla ɗi gudda walla ɗi ɗumini ɗum fof itti ɗum itti noppi musa eyyi ko wayno sa itti lekki mbawi wonde fof ene waɗi mawre firti ko ɗum ɗakkoto koye lekki ko ranwi ko ene ranwa ene wajja sa ala fof no wayta kala no lekki way tan ene heewi jogade on ɗon couleur sa itti ɗum a sofni ɗum e ndiyam aɗa yara hen ɗum ne itta liƴƴere domindi kadi ɗum ne kadi tawi aɗa itti ɗum kadi aɗa fasna ɗum ha fasa ko foti hakkilo hakke feccere ɗum ɗo tan taƴa ɗum ko yoni aɗa fasna saɗa fasna yara ɗum kadi ene moƴƴe gorko tawi noon aɗa waɗa ɗum a waddata caaf cooda caaf aɗa ƴakka caaf sa ƴakki tan ma waɗa suturu ene itta ɗum deedi dogoji reedu dogan so tawi ɓiɗɗo aɗa jogii gawde ha fasa guitta siiwa mbaɗa hen kafe sa waddi hen kafe rendu ko doganno ko fof dartot a duwata hen noon kala kadi ko neɗɗo waɗi hen il faut duuma safara wona safara wona dikki eyyi an safara lekki tan mbiya tan goppa ɗum fof ɓuri bon safara ɗumtima so ƴetti sakkima ñaw sa felti safarademo a rewta jo fuɗɗima safara tan a dañi jama ƴe a woppi so arti ɗo wonma ɗo ɓurtoto o waɗete éliminé ɗum ne kadi saftoɗo yo docteur leɗɗe tuuba saftoɗeɓe ɗo so tawi a safrina daña jaam janggo e jaam pour en cas ɗum ene jogui noon kadi leɗɗe ɗe ganduɗa won safruji neɗɗo tindinte pour yo yar alay saago ganda o
ko wayno ellisero walla soma en walla colopatique en e geɗe ɗum tagi wona leɗɗe fof dokkirte saɗa hokka neɗɗo lekki yo ari fof mbaɗamo consulté ha ganda hol rafi mo wondi degga holko ñawi kono reedam no Moussa tan guitta lekki yo yar a anda hol goɗɗum par ce que ñawne moggino e ñaw on ɗon ñaw joni sella oya daña doole waram non taw ñawɗo yiɗa lekki mala joni neɗɗo no wonde reedu no Moussa guitta lekki karki totta de estomac addinimo probléme il faut paama hol leɗɗe ɗe dokkatamo o yara ɗumen so kiki mbawa neldude yettude to kuuse ɗum taw waɗanimo haydara andi kuuse ko jiita ko sa ƴeewi ndero waɗi ko peppon nan toon ɗum ɗon noon waɗi ko addata ko ndiyam ɓuuɓɗam ɓorwuɗam e ndiyam ngulɗam kasi sa ñaami ko ɗum rullata ɗum so rulli noon waɗa ɗum pat jaaha gaɗa wuro so tawre ɗaɗɗi ko cukkiɗi hen goto ɗum ɗo gaddoji ndiyam ɓuuɓɗam ɗi ko cukkiɗi so ɗi cukkiɗi tan wonta ko seero ɗum addata seero duumigo jaaha ladde gotta ha ɗeɓa mayde mala so tawi kadi ɗiya kadi gulɗi ndiyam gulɗam ɗam koko cukki ɗum addata de dogaɗi ɗi heddo ko ndiyam ɓorwuɗam tan yaltata ɗum noon alay saago ganda holko lawƴata kuuse o hawa laaɓa ko lawƴata kuuse o noon waɗi ko fannuji no lawƴirte sa ƴeewi condi gawde mbatta ɗum ko ruyi e gawri ndemiri sa ñaami baltati arit sa ñaami baltati tan arit ɗum taw uddiye poksel nde mbaɗɗa fof mbaɗɗa ñaama ɗum noon lawƴata kuuse o hay sa ƴeewi hay jawdi kala fulɓe wonɓe sa ñammini so ñaami ha sa fusi sa waɗi fiɗota ha laaɓa tar ko lawƴi ɗum ha laaɓi tar ko lawƴi taw lawƴi ha laaɓi ɗum noon Allah won ballo a jarama tan Boucar Lambalo ɗo laaɓi nde tawno ko tawɗa koye jinnaɓe ma koye galleji nde tawno a ligganima Pulago a ligganima Nabaji gila to pindi pinal gila to kolobde yakare ha garten pindi pinal ha garta dental Nabaji fof ko an ɗowi gollal ngal doggol ngol gonkaka jangde nde witta ngo min mbima albarka Seydi Thioune fulɓe holko woni fulɓe Pulago e fulɓe holko woni fulɓe e holko woni Pulago Demba Moussa Alassane par ce que min joddima e ma min tamsinto par ce que ko neɗɗo mo ganduɗa momin gandi après min gandanma aɗa ɗo wawi andune tawa andana ɗum mais min gadde min gandanma siretata a wurde gendiyankoɓe a wurde maggiyankoɓe a wurde haaliyankoɓe a wurde yayyankoɓe a yaari koyɗe ma wuro galle tawa ƴettani oto aɗa yaha aɗa winda aɗa witta fulɓe walla Pulago ɗum son pinnal e gandal yontere fo lawol gotol taw waɗa ɗum dirse ko mbori Kadija Hamady e Aminata Ba toon to Pindi TV par ce que mbaɗani to natɗen ɗo Abou Diop to woni fof nana hetti en ene weltani en weltare wertande nde ne ɓurti nde wona ko katante leñol ɗum tan o wuuri ɗum o haalata pulla walla Pulago holko mbawɗen banggueji e holen eyi Seydi Thioune en jetti Allah hay so tawi en galana ɗum humpito wasata ko kalɗen hen seeɗa nde tawno ko namdeɗa ɗo ko hunde mawde Pulago ko ƴiƴam haalde ɗemgal ngal yonani e wonde pullo kala kaalowo ɗemgal ngal ko haal pular way kono yamirde neɗɗo ni mbiya haal pular Pulago ko neɗɗo o puliɗo e kala fannu mbo ɓiɓɓe fulɓe ne puloro nde tawno Pulago ummi ko to woɗɗi kadi ko Pulago dañi ko kañum tan dañi ɗum kala hinde nana e nder Pulago eyi kala hinde nde Allah tagno
nana e nder pulagu. Kadi ƴeew pulagu rutti rende aduna o fof helmere wotere. Saɗa wela saɗa metta pulagu ne rende ma nden helmere. Walla aɗa pular ne yenma nden helmere. Sabu mbiyata ko fulɓe ɓe. Ɓe o noon fulɓe jeɗi hen kala hinde wonde aduna hen. Ko holnde en. Sa wi fulɓe ɓe, jolfuɓe ɓe, sereraɓe ɓe, mbiya tubakoɓe ɓe, arabeɓe ɓe, ko ɓe kala mo innuɗa ɓe o arat. Ɗum noon ko geɗu ngu fulɓe jeɗi ɓe. Ɗum noon ko tan kala neɗɗo jiɗɗo nadde fulɓe a araɗe helmere ɓe. Sa arane helmere ɓe a wawa jeeyegde pulagu he. E ɗemgal pulagu tan nden yaajende ko kamɓe jogii bolol, jogii lappol, jogii laawol, jogii celol. Sa ƴeewi ɗemɗe kewɗe jeñirani hono noon pular ni yeñi no pulagu yeñiri ni. Ko hande fulɓe jeebi koye mumen kono fulɓe ko dow rowɓe e ko Allah tagno. Toon ne woɗɗi en jahani on bange. Kono ganden tan woni wonde pullo ko wuurde ko pullo wuuri ko ƴiƴam ɗam. Pullo ko hinde e nder kinɗe ɗe Allah tagi. Pullo ko hunde nde ganduɗa memotonde yiyotonde kadi wiyotonde e ndeni. Pullo ko leñol ngol Allah tagi. Yeɗi ɗum fulɓe. Ɗum ko gillato Baba Adama. Mbimami ne woɗɗi to ummi kono fulɓe wona wutte o. Wona paɗe ɗe. Wona ɗo ɓe koɗi ɗo. Wona ko ɓe ndewi ko. Ala pulagu ko ƴiƴam. Pulagu ko leñol ko hinde nde Allah tagi. Leñol ngol Allah tagi. Inniri ɗum fulɓe. Heddi noon fulɓe ɓe kadi ɓe pule nder maɓɓe. Mi winoma fulɓe ɓe ɓe pule nder maɓɓe. Ɓe pule nder maɓɓe. Fulɓe fuliɓe e nder fulɓe. Ene metti famde sa wiyama noon. Fulɓe fuliɓe e nder fulɓe. Eyi. Koɓe fuliɓe e nder fulɓe ɓe. Andi baajol ko baajol kono ne waɗi pulfulol. Pulfulol ngol woni ko hakkunde baajol ngol kobjal ngal e leggal ngal. Ko ɗon pulfulol ngol woni. Baajol danowol ngol wiyete pulfulol. Fulɓe noon puli e nder fulɓe. Kala biyo mbimi ko pullo. Kono adresse o ko aynaɓe e sippoɓe. Ko ɓe puli e nder pulagu. Ko ɓe tan jiyata joni joni hay soɓe kalani mbiya o ko pullo. Pullo nani. Sa yiɓe tan ala jeddi pullo nani. Fof ko puliɗo taki mbo fulade noon koko teddini ko e ko rewi ko e gonka woni ka e ɗo woni ɗo. Way kono binda lettere so ala adresse yata fulɓe fuliɓe nder fulɓe ɓe noon ko ɓe goni adresse uji fulɓe. Heddiɓe haalo pular ɓe fof fulɓe. Kono ko cippowo o e gaynako ko ɓe puli nder fulɓe. Ko ɓe tan jiyata mbiya o ko pullo hay so haalani. Heddo noon suudu ndu yiɗi fof yo won kono ɓaado wonti gonka kaya ko pullo gaynako walla ko pullo cippowo. Andi mi wima kala hinde Allah yeɗi ɗum fulɓe. Sa ƴeewi eɗen jogii gawlagu, eɗen jogii sakkeɓe, eɗen jogii wayluɓe, eɗen jogii maabuɓe sañoɓe, eɗen jogii maabuɓe mahoɓe, eɗen jogii awluɓe yimoɓe, eɗen jogii subalɓe yaltunoɓe ko wuuri e nder ndiyam. Kadi haaloɓe nder ndiyam ko firtotako. Kala ko mbima e ndiyam taw no woodi. Eɗen jogii ɓen subalɓe. En calmini noon cubalel naɓe no potirno. En calmini Mamadou Mbéri. En calmini galle acca goral. Eɗen gandi ko neɗɗo bawɗo ƴiyal e nder cubalel. Aɗa andi so en mbi Allah yeɗi fulɓe kala hinde ene nder fulɓe ko gonga. Cuno Marsiley pulago ko ƴiƴam. Pulago ko hinde nde Allah tagi.
kadi ko leñol ngol ganduɗa mangol e nder leƴƴi. Heddi noon neɗɗo o so tawi o anda ko woni, o andinaka ko woni, o jaɓani andude andinede ko woni, o wawata farnorade ko woni ko. Nde tawno neɗɗo so anda o jaɓani andude o anda kadi o anda, o andinaka o anda, o wawata andude ko anda ko. Ko ɗum waɗi neɗɗo alay sago anda hol kanko e holto iwi e holto fini. Ko tampini en hande fof ɗum ne jeeya hen. Pijirloji men hande suka men hay goto en anda. Eɗen jogui ma ɓuuri 600 fijirde. Fijirde en fof ne waɗi jimol ngol yimate. Te kadi so yimama ne weeli, so fijama ne weeli. Eɗen jogui pijirloji ɗi ganduɗa pijete koye nder wuuro. Ene waɗi pijirloji pijeteɗe e ndiyam maayo. Ene waɗi pijirloji pijeteɗe e ladde. Goto hen fof ko gueɗal mum. Sabu sa nani jon tan heero gumbo heɓi yara heɓani yoolo, ɗum koye maayo. Demba yaro heero o wiyami gumbo, mi wiyamo heɓi yaro o wiye heɓani yoolo, mi wiyamo yarnamɗa mi muta o wona yiilademi e nder ndiyam. Ɗum woni heero gumbo, ɗum koye maayo watte. Dengel cubbal koye maayo watte. Beynel koye maayo watte. Ubbowel ceene koye maayo watte. Ɗi ko pijirloji maayo. Ɗum ko gueɗal maayo. Fijirde wuro tukoru ko hen watte. Kebeytiya ko hen watte. A yelo ko hen watte. Teɗɗini derel ko hen watte. Ndukum ko hen watte. Fuku dogel ko hen watte. Aywa mbaba reng ko hen watte. Ɗum woni ko tuuba ko ɓe mbaɗata hande gurwet. Enen mbiyen ɗum mbaba reng. Eɗen goppito maayo kadi tillere ko fijirde maayo. Tillere ko gawƴe kaɓɓate. Gawƴe so yii ha paale ñaayama. Gawƴe makka ɗe ndendine kaɓɓe jooɗoɗa hen. Jogoɗa leggal maɗa awƴe. Ɗum wiyete tillere aɗa fija e hakkude maayo. Nden en bonnani maayo yoftaki. Ananani? En bonnani maayo yoftaki. Ɗum ko hanki. Hande noon en bonni. Hanki en bonnani maayo yoftaki. Walla nanani? Nde woni en bonani ko nden aɗa andi jinnaɗo ma. Aɗa andi mawne. Aɗa andi taane. Saɗa nela ɓiye am mbiyata ko yaato bamma Demba walla yaato mamma Eli walla yaato kawma Demba walla yaato kawma Adama. A sowtata inde makko. So ari o wiya kawu. Walla o wiya mama walla o wiya baba walla o wiya nena walla o wiya gorgol. Nden en bonnani ko haɗano e tufle kone bonno kume tufle ko en mbaɗani ɗum. En guppata leeso. En lawƴata. Eywa mana debbo mo laaɓani yaata toon. Maayo ngo ne reeni ko ndenɗen ko eɗen ndeni ko maayo ngo reeni ko. Wadde bonnani hande noon nde bonnuɗen maayo yofti. Maayo watti yolde tufɗe mbatti bonnude. Wonko sallateno hanki. Eɗen calino ɗum. Nde mbattuɗen wadde ko woppude ko salano ko maayo ngo watti yoftade ko yoftatono ko. So tawi a ƴeewi fuko dogel ɗum ko fedde waɗanno waɗa kaw. Wona. Sa ƴeewi aya won wiyoɓe ɗirnel nokku fof aya ko tekkere rendinte waɗe no fuko ni wedde dow ayne aya ko aynede wedde dow. Kala jaɓɓiɗo fiya goɗɗo on kadi hocca ayno. Ɗum woni aya. Jappeyla a darotoɗa tonga gotal darna gotal neɗɗo werlo hen bal walla werlo hen fuko o. So fiima ene woodi noon to fiyanma boni ene woodi to fiyanma tan ko ɗon woni ɗo heɓata. Ɗum noon Thioune Oumar Sileye ko heddi ko ha yesso Allah jaaɓi. Eddi ñakiri yanan jam. Furankoɓe wonko keɗɗon mbaɗani hande Abou Samba Diop en welti no feewi. Nde wonno toujours omo gendi hen omo yiɗi nadde ɗiɗo desiji e ɗeɗo golle. Omo yiɗi heɗade ɗiɗo fannuji kanko e Harouna Moussa Dia e Daouda Moussa Dia. Omo yiɗi heɗade kadi Moussa Coumba Weltaka Salama Mamadou Diallo Diarra. Wonɗen ko Djiby Dieng aɗa andi kala nde o ari Fouta en jogui ko addata en jogui ko nawtata. Seydou Dieng min beltima no feewi. En calmini dendagal bandiraɓe hettoroɓe en e oɗo saaha mboɗo wiya Djiby Dieng ene waɗa signalé
nde wonno télévision waɗi ko laawol waɗi koto fuɗɗo waɗi koto haalata waɗa premier partie et deuxiéme partie ɗum noon premier partie nani haalnano yeeso moon min ngara joni deuxiéme partie o hayso quelques minutes pour waynodirde bandiraɓe andinnode émission pinal e gandal yehino Fouta ngam yiiloyade pinal e gandal yiiloyade julɓeli men gonka men koccodiral men pooye ɗon en koccodiri hannde El Seydi Dieynaba to banggue leɗɗe en koccodiri e Demba Moussa Alassane to banggue pinal e gandal en fottodiri e Dembayro Aliou Malaɗo Adama Samba Hamad Bourou maynuma Hamadi Boukar e nder témoin eɗen gondi e Koura Moussa Coumba Helda Helda Kasala Mamoudou Diallo Diara mo ganduɗa ndimagu gaynako ndimagu e ñeñagu ɗum noon men garti joni joni e deuxiéme partie pour uddude yewtere nde hitande fo lawol gotol e oɗo saaha taw ko ga e Fouta e Kumbaru Mamadou Gaye Lemunna ene waɗa ɗum dirigé Djibi Dieng gorko mo Kanel Kallambode joni joni paye peɗeli moon min garto e deuxiéme partie